Janini. Na granjoni kako kankoni. Hello. Ono way. Gido Allah njati ginelado ganyo sheitan bi mo aduna bugi aljanna tibiti bi mo jasali jibinede Fuuta Jallow. Hey dimbo galle baba goddo mo dimbali galle mawdo ma. Hey min hala ma sayude Centre International Guinée ngare da wa yewtude fiyo ko tirawo men. Hey min hala ma ko wiya jani alpha ko alpha be mo hawtiti manti min hala ma denda nangal singal yalti e serdu ngal naati e serdu kala ko hikkini yaso ko kisa. Ay gorko to ko sadi ma ko toli ma do hara ya taw pay koy mako no yewtida do e bandirabe e dengal fulfulde tawde nen do foko pular muynu den ko sonnajo pullo woni ko muynu den ko dun tawda do mede wattanora do ille seeda e piiji wondi fejjude leede harawana kamen bawo frontière ji min hara e sadi mako toli. Big up Farba, big up, merci beaucoup. Lédar, konno way? No way grand. Ça va, golle den. Sista, konno way, ça va? Ça va, Koto, no marsude. Ça va, alhamdoulilah. Golle den? Ça va un peu. Oh, mindo hari lanka circulation ni mi live mon quoi en fait, tu vois. Mini non, comment mi nataka live, tu vois. Il me ben non si kay non kasa ko promo mi ni wadu de moi des trucs mais ça n'a rien à voir, tu vois. Unde wotere no ni important, tu vois. Hande, il y a beaucoup de gens, les jabata forcément, blédar ko woni kon wadde, be jabata forcément cartel ko woni kon wadude. Mais iyal no e mum. Iyal no e ko won don kon wadude. Ngal iyal don ko honto woni. C'est que hande ino immi fi teddingol leñol mongol fi yo leñol mongol teddine. Naam. Mais mi yi intervention jidin ay sista on ko ni expliquer do mi fama ni histoire on fo. Mais moi al de fi shisha pa no fi mi shisha ou des trucs comme ça. Mais hande ka wonnen do hari ko mami intervenir hari ko mami nata kala mo hala ngollo. Mi sagwan blédar et cartel. Siko sagwan. Bay teddugal no hakune men. Bay gigol no hakune men. Siko sagwan. Joni ngacca inugol biddo pullo na dum do duwa wadude. Naam. Debbo pullo na dum do duwa wadude. Gorko pullo na dum do duwa wadude. Dum no en haali dum non deja en haali no dum no en haali tata en haali. Naam. Acce joni concentro den. Naam. E wadobe ben ko debbo pullo e ko gorko pullo duwa kon wadude. Concentro den e ben non kadi. Inen karijo ko pullo ko gorko o wadi dum do ko dum pullo andira. O debbo da ko pullo o wadi dum do ko dum debbo pullo andira. On fami parce que sina dum ara e wirta e woni hore men. Way Koto. Hara e yaltine woni enen ko duwa ka kon wadde tun kamen. Wasi c'est-à-dire ka ko duwa ka wadede tu woni wadede kamen. Hara le piji gono ton ino wadede kamen ko duwa wadede. Mais dis non à la publicité. OK. Hara Koto mi jabana makaronka acca ke ko Farba sada linde kundin. Hara hande artawda ko nyalle yadi den seedi dandi Fuuta Jallow kamen ko tenen e talata alarba alkamisa. E wiya sewe ala. Hara jumar den no don. E hande ataw men e jourre no wiye juma tawde Allah wi ya ayyuhallazina amanu iza nudiya lis salati min yawmil juma fasaw ila zikrillahi wa jarul. Haray ko to artawda men do fedde bay Allah wadi menen jourji no wodi ko mantugol bandirabe men. Jourji no wodi ko dendanangal onon be wombe ka culture ko mawningol fi den hunde. Jourji kad no wodi ko be bandirabe men wada be livraison administrative et livraison à domicile ko ben don kadi haray dum don kadi de wayi yewtidugol fi mabbe fi yo duyto ara be mabbinali mum pandi. Andi ko to hari men arno ka réseau ji ga men tay joni affaire live ji yewtereji kanudi no yewtede ga ko to mi yey Fuuta Jallow mi hide baylojo o mo borni la min hala ma dolle ke leppi o waddi lam puccu min hala ma simi waddi ke ngon ko to mi fokkiti Fuutare ngo wiya dabu han Farba ko to serdungal naate serdu ko to mi décide min bandira ben wattama toñede wobbe worbe be watti toñude min joni duite mile den sagata ben duita fenande den jombindiren e hore ko laabi sabu mile fenande ko jombindiri ko to yata nok
kokserɓe wonan ɓen kadi sengo peji magribi ɗin ɗo hino soñji bandiraɓe men ɗi e affaire redingol woɓɓe e hara ɗoftutako darata bandiraɓe no wondi e soñja ko piiji duwaɗi révélede waɗen stop e mawɓe men kadi koto wonuɓe sendude otoje fotta mamum timbo ko andanɗa hoorema tugalal diina Fuuta Jallo ko mawɓe mamum ɗiŋalam ma ko waliyaɓe Fuuta fottayno par ce que na kamɓe foɗɗi fottude ɗon to ɓe taw bindi e Qur'ana woɓɓe windino defte Farba réseau ma on hande o moƴƴa ɗo hande wude wotere oɗa meɗen haala fiyo bandirawo sadima ko tooli an sa immike immor tiɗo koto haray vraiment ko men innata ɓe fattu modi ɗo reni grand jango tapote live o ko ɗum waɗi Farba no begude no jooɗi ɗo eɗo noddude lan haray koto waɗama sa hewti ɗo grand meɗen andirama nafigiyagal e fasigiyagal koɗen teddimma meɗen andi ka ɓiɗɗo gorko sagatamo sagataɓe hawtiti manti koto min ko amminaniri konngol wiwɗa way ko 4 région on hawtiti wi république illa ko wana ɗuɗum arna noon a faami koto a yewti men konnguɗi ko yiɗa tawa ko accintini men wigol stop métissage ñande ƴettunoɗa konngol ka live ɗo waya yewti men ini ko a kotira waɗi a yi ko men yaali yawɗa a yewtoyɗa Jean Claude PV fo haaluɗa fi kawraɓe fo koto men ɗuytiti par ce que ɗa andi ari way sabu nun sabu komin andirma kon o grand si yewti ɗon kadi nini e hino kombaji amen meɗen inni yo mawɓe Fuuta kala sendunoɓe otoje mamum koto ko ɗe wonata sabu maɓɓe ko ɗum mi ɓuri ɓe ɓulande mama ya no fof no ko ɗum minni accu ake mi walla ma seeɗa tungu nani accu ake tun mi walla ma seeɗa a faami ayi hande he duuɓi wona hakkil kulo Fuuta no dowa andude ɗum wona duuɓi woni daro mi jaɓane hey daro ko Farbajo woni ɗo sina draman ko in addoytano min haalanma hoore janke e wawi a faami donc hande ka wonden ɗo ko en fait hande ka wonden ɗo min mi haala mi répéta kadi hande kadi mi répéta min Blédar ko miñan am Cartel ko miñan am hiɓe wawi waɗude piiji innon he ɗum ɗo welata lan no koɗoɓe no ɓe woniri noon ɗum ɗo welata lan min miɗo mari hiɓɓe am hara ko hiɓɓe tigi tu comprends no hara si minni ɓe daro ka ley nangue ɗo ha e faɗɗi janggo ɓe daroto ɗon ha faɗɗi janggo si ɓe yii ɗe yewta ɓe hulay ɓene accu yewtudugole ɓe minano o gandaɓe woni ko ɓay o gandaɓe ko ɗum waɗi sina ɗum konko sikkuɗon ɗon wona noon ɓe wayi donc hande kam mi woni ɗo joni min ko mi faala hara min on ko faale am joni Cartel e Blédar yoyni ɓe inna quoi ɓe inna bon hare en haalino ɗum ɗo fiyimayɓe men ɓen hare waɗino ɗum ɗo programme ji men ɗin essayé kadi programme mo une semaine hara ko innugol he ene ko fi teddingol tun himɓe woni ɓe teddinde leñol ngo min mi immaningol woni ka sonnaɓe men woni ka mawɓe men woni ka soriɓe men woni ka lamɓe men wiyen no joni bon en haali fi wonɓe ɓe wadde ko duwaka kon joni acce valorisé wonɓe ɓe wadde ko duwa kon no gasa sen valorisé no bolan tun Cartel a bolan tun no gasa sen waɗi ɗum noon kadi en mois ɓe ñembay en a faami par ce que probléme on ko réseau social wonde wadde Cartel wona ministre Blédar na ministre na président a wawata immade fewjana leydi fof ma leñol fof si a haali toujours a heɓay ka contrat ma mais bizarrement ko tuma immiɗa haalugol fi ko boni ko wo ko ɗum ɗon yimɓe ɓen partagata yimɓe ɓen partagata jamais ne ɗayna miɗo andi ɗo debbo pulloyi mo Amérique on no yondinani modi makko on ino wakkilani ni on ino waɗani ni modi makko tu comprends
Dum no yimbe be partage ta dum no. No, koto andi ko be koto. Koto andi ko be burde marde dudube. Oui, non, justement non cartel, je suis pas d'accord. Wana be nombre de marde dudube. Billahi wallahi tallahi na be nombre de marde dudube. Grand Allah dudude grand ko dum ngadi me ngala no cartel ko be nombre dudude cartel na koto cartel la chwake tu eyo tay woni min kaka circle woni mi garu woni kaka auto mi woni mi garu fi na tugol ka live mo ma do gido Allah he njati gine la mi garu ko fi na tugol ka live mo voilà joni ko mi woni ko nginude ko en fait hakkunde Allah wona ben nomburi dudude ko fi ben non pour den du inde $30 naam et 30K pour mon grand il mérite afami ko fi ben non pour den du inde sinadu na ben burdi dudude kamen burbe ben dudude kamen ko sonnabe c'est-à-dire ko sonnabe be Allah andani hore mum he mawdo be yittay c'est-à-dire be yittay kodi mabbe dimbe yeya vita voisinage on andu modi mabbe yitani dépense ko ben non buri dudude kamen ya mais ben no en halata fi mabbe ande adi me ngala fi mabbe ko fi wata be to nadu be mum non mais ko dun non duwade wadude cartel ko dun duwade wadude ya fotum mais ya fike ko ya fo fi Allah ya fotum atwake ya fotum grand ande ron katalan e fi mane be modi voilà afami hande ka wonnen do he mawdo atake mi ka live mo gono mi goddo no hala fi 18000 euros imonabi sonna akuna ay non koto mi jiti no cartel abolantum hakkunde Allah mi wondire kamilu 18000 euros bura dewgal ouais ya 18000 euros wona gore dewgal naam afami ko yimmani da hore ma hade to da 18000 euros jima din tu comprends no wadda e hore sonnajo fi won ko dewgal sunna e farilla tu comprends si anyo ndongo famondirani mawdo ya fe ache hake no abolan milanda parce que piji kono ton enen sen haliri wono e wasiko enen worbe fulbe ben enen nenirabe fulbe ben no way wasiko no wonde neirde bibbe men ben si godo wasilani kema ko ya jam fomo para c'est pas ça tu comprends mimi do andi wobbe modi mabbe wadi plus de 100 000 euros na bugol belede porto belede porto ton ça fait 3-4 ans be wonde modi mabbe be jidade ananta fi mabbe ko frère on a 18 000 euros ko plus de 100 000 euros goto abdino ngandi une fois deux fois marsani trois fois quatre fois marsani ranjani andi ono level mongo abolangra level mongo level Gurang andi timene rewrudo ka bahar Allah do koto joni farba acimi jonnama exemple yonti ki yafa no lang mais acimi jonnama exemple qui est très simple mi yalti lagine ça fait 2020 ibi 2020 on fop do nginde Jani Alpha ko exil woni Jani Alpha no wadi ni Jani Alpha no watti ni ka mi do nyombi kam nyomba ya jombi koto ok mi do mari bibbe kam mi mara bibbe da mari bibbe yo Allah ko bantu zuriyaji mabbe di moƴƴa Allah mo est ce que ida nana fi be ngwa sina fi feno mimi hali fi mako non merci andi grand andi fionu ngadi me wada dum on ko sonnajo muññido mo Allah nabi muññal teddindo mo teddini min non on don kadi non grand awata compare ngi fi be to cartel achoake habolantu no kasa on don voilà no kasa on don wonay ay bengujo ay sonnajo Jani Alpha on don doftori bay Jani Alpha no anda mais je suis sûr et certain cartel no mari debbo pullo dans sa villa wondo mo wakilanade wondo mo yamganade ara na bewre boto andata fi on non ko gon ka ko fenande grand hey no voilà sonnabe men ben sonnabe men ben no grand abbo farbajo ko e copi yari de kanko wona mengala may nanandela vas-y nanandela he ouais
Watan yila. Si anani go lenyol. Go lenyol. Si anani go lenyol. Koredu. Ouais. Excusez-moi de l'expression. Go lenyol koredu. On a